joni e heddi ko muñen tan mbimi muñen tan min noon wonko muusimi no feewi sabu somi ƴeewi saaro ɗo c'est vrai ceerno Mody Sow wi noon o wi ko waɗi fayida ko fof yontaɓe hare men nde fof wuurɓe ɓe Europe nan ɗo hannde mo arani e noddi tawa ko ina anndi ɗo woni eɗen nganndi e ɗum eɗen nganndi ko eɗen gondi ɗum c'est vrai jaafoɗon wonɓe ngannduɗaa je suis obligé de les citer Siré Ba neɗɗo fof sa yimo aɗa anndi ɓanndu ɗum wona o hattanani no feewi kono jaranimo woppude fof o ara vraiment merci beaucoup somi yi Mariam Aliou habi madame Kane Zakaria Konté joom tengade o katande leñol minen mantonaɓe noon république mante mawɗamen ko Diaro Seck o haali ɗum ko probléme o no ɗum wayni no ɗum siforini tan jaafoɗa Diaro mi anda fof noon mbaɗi programme o ha kalmi yeeso ma oɗo ko ngorondi leñol mais mi jaaroɗo kadi mawɗo men mawɗam e avom hono ancien président avom nan ɗo jooɗi hono ƴeew joom oya Gounas Yanke o mo jiya toon la o hono Amadou Bathily Amadou Birame vraiment ko koɗo jaade tigui rigui monsieur Dia Samba Dia salminama président makka nan ɗo il faut mi salminama kono Siré Kane oɗo ko jambaro vraiment jaafoɗon wona feudalité wona haydara ko tanum elimane Boubacar o wawa hulde reedu c'est pas possible anani jaafoɗa mi nawrima hen anne Mariam Aliou mi nawrima hen kono andi onon foof addi en onon foof vraiment ko jambaro par ce que en ce moment o waɗa ligguey baɗɗo fayida kadi mi soutien makko e candidat Mamadou Bocar élection présidentielle ko kewendi sans calcul kartal ala couleur ala odeur kadi so yimɓe makko wi yo jaggal Mamadou Bocar won ko yi hen a jarama vraiment Siré joom makka min ni cikkumi mi watta ƴakkude makka sa renani mi naata makka beele mboɗo yaaha makka mi salmini ɗo Souhaibou Ly dabɓeni taw langal wawi darade yimɓe ñiima sa welama kanko woni wonno elimana men warata eyyi min hen saji subaka o somo julno mboɗo ummoto mi juula par ce que min mi yiiɗa ganmi fof ko ardede neɗɗo ne jangga jangde ne mesta kanko dande ne weeli donc mi ummo mi huula Allah mi hafto nde wonnoon min komin heeɗinoɓe tigui rigui min tampi kulol Allah presque mi usti ɗum mi haala noon Mamadou Bocar mi haali makko seeɗa kono bandiraɓe ɓeɗo wonɓe caggal mboɗo welti no feewi yiide Mamadou Bocar Oumar Ba enen wonɓe ɗo ɓe fof c'est sûr oɗon belti yiidema yo Allah junnu balɗe ɗe amin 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 jaalale yo Allah junnu balɗe ɗe vraiment min jogui e ma yakar no feewi way anani aw Ousmane Tokara anne no mbimi relève o c'est assuré maître Diallo kam mi haalata maître kam ko maître ɗo noon leydi ndi ne jogui ɓe ganduɗa mbi ko maître uji kono gona maître uji mi haalata inde mabɓe par ce que wonɗo ɓe goni mi yiiɗa addude tension ngaji inutile par ce que mboɗo andi koɓe ñawlaɓe sa guirdimaɓe tan hande joni ɓe mbatta ɗum histoire Ousmane Sarr wini o ƴattima mi ƴattaki hay goto nanani ɗo ƴattima maître Diallo vraiment ko haalama ka e programme o hay goto mi maîtrisani ɗum te an kam ka vrai avocat ko ɗo keɓɗa diplôme ma yimɓe foti gandi c'est vrai c'est un vrai avocat jibande Aliou mi salminima Seydi Yar
min gonino waɗata tan brigadier goto ari soye buli so tawi wona gonga mbiya wona gonga brigadier caɓa o wi min ko arabisan min mbi nodde ceerno nonodi tafsir ceerno tafsir garde o wi ko arabisan omo ummito e dande makko no dirani ceerno tafsir jiggo so ne haala arabe ne weeli ɗono ko formation solide o jogui o salmini waajo o haali e arabe waajo yakmal arab mbimomi tinne rien isan karmo ɗum dana anda ala non 2 minutes mi suwa par ce que mi haaldani e ɓeeɗo d' abord Bocar vraiment emin jaagori je voulais parler de Mamadou Bocar par ce que Mamadou Bocar minen mbaddi warata min nanguida min nawluwa min jaadi toon c'est important pour l'histoire min Mamadou Bocar ko jiimomi ko ni jiirumomi o wona neɗɗo joom fitina o wona kulɗo reedu il paraît ko donɗo ɗum mi anda kono min kam mi yiyani makko kulol o salitani toon won saliɓe ha bone mbaddi o salitani min mi salitani ɗum waɗi mi suusde haalsa ɗum salitani kanko o salitani Mamadou Bocar lorsque je l'ai vu pour la première fois c'est dans un camion en partance pour Walata il me renvoyait l'image de Wole Soyinka à l'époque o jogui sayan omo ɓorno jean omo ɓorno goram pull et malgré la chaleur la forte chaleur emin mbaɗa monote mais ko jiimomi ko o meeɗa waylade sérieusement min ɗo e duuɓam ni mboɗo wawi toñde mi jala kono mi fenanta hay goto hay dara mi ɗaminaki hen hay arjanna mi ɗaminaki kono noon mi yiiɗa mayde janggo oh là là Chérif Ba a salminama je suis heureux quoi